هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله أولا وآخرا وظاهرا وباطنا، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين، وسلم تسليما كثيرا دائما أبدا إلى يوم الدين. حدثنا أبو اليماني أخبرنا شعيب حدثنا أبو الزناد عن أعرج عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: فوالذي نفسي بيده لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده. حدثنا يعقوب بن إبراهيم الدورقي حدثنا ابن أولية عن عبد العزيز بن صهيب البناني عن أنس عن النبي صلى الله عليه وسلم. وحدثنا آدم حدثنا شعبة عن قتادة عن أنس قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين. رواه البخاري. إمام بخاري سي اللورتا هادو بابول باب قول الله تعالى: فأما من آدى كومي هوكي ما له جودي ماكو واتقى أورنتي maharimahu karam dimako wasaddaga o gondini bil husna warjiteki to inji jomirawo fa o wi fasanu yassiruhu sese min seniranmo lil yusra hoyande duniya be lahira to dido battawama o hoyi jawdi man o hokki ngam Allah o renti bo dede ko Allah harmini o gondini bo Allah warjitan mo dow ko wadi man do to Allah wi seniran mo be hoyende duniya be lahira ayi ha duniya ruma Allah sowan ko hokki man do kanyo wanno misalu mi to dubure ma dubu sappo katam to dubu sappo ma Allah loran hokka mo dubu temerre hokki sadaka dubure Allah hokka mo tawon ha duniya do wato lunna namo ko hokki man do hokka mo dubu sappo nokkure dubure man ayay seniri mo be koydum daga duniyaru na eno to dubu sappo on hokki sadaka bo to do bo Allah seniran mo be dubu temerre tawon ha duniyaru man lahira bo wardi ta mo barjaadi di fere fere fahin sappo daga gotel ha sappo ha temerre jeedidi ha wala kerol to se olori o wi wa amma man bakhila aina ne o kana hokki ala hokku goro ko mo nangi fa pukarajo mallum jo modibbo shehu jo moy fu nasiha do man kala mo hokki futan ha do bo jota kala mo dawi futan to a wi ado nyairi an a janginan to hautu jangingo man be sadaka bole awazan awaizu how to wazu man be sadaka le a a to awi an ko moy be ko hokkata goddo wiya min bomi do waza ko wiya min do min mami hokketedo
yadul uliyalu bo awiyata mu khairu min yadi sufla tum an ka jabu tan ko bismillah jabu doko ma do doko de gamman ko moy on nasiyado na ko moy be ko kataba a hado man to a hokki ko amoy amaran do man Allah seniran ma be hoyende dunya be lahira non non to adawi man bo o dawi dede malahu jawdi mako wastagna o jeyni tori be karam digo o waqido majo jodi wa kadzaba o feuni bil husna kalimawol goti dinki kalimatu tawhid o feuni gol to o do bo jomirawi fasanu yasiruhu sese min shiryanan mo wato lil usra sadende wato min shiryanan mo usra ha do ni do labi jahoji fago e jahannama fere fere kanyon usra mai sadende mando labi hite jahannama na lawol gotol fa Allah wada malaika en shiryana mo labi yahugo fago e jahannama fere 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 wala kerol ha o dilliri fo dillan hite man tan na o dawina to ngamanda onde do mako ragare mako Allah renwe se bukhari timmini tarjama mako o wi allahumma aadi gamman jotta ka se o waddi gol o tokkini Allah am de banni kam annabi do wi Allah am aadi munfiqan malahu khalafan gamman kala de goddo hokki pat annabi do wi malaika non do adgamo en tammi jango hadisol man malaika en do be dido riwaya ji man wardi fere fere amma bukhari riwaya gotel en tammi jango do tan waddi riwaya ji fere holli malaika en man be dido goto do haleddi ha mer leddi jeedidi goto do ha asamanji mo dowdo kala doko pat mo dowdo do torana mo Allah am adi munfiqan malahu khalafan mo lesbo Allah hokka mo kango bo masibo talafu man do ko hebi fu dede ko hebi do naftirta ko e majum kanyum ma seto dum timmi o do ga ini masibon wara timmi na dum se fere lora wara fahin riwaya fere holli malaika en man be dido do be pat Allah wadan be takka ha dede wutudu wato ha nange o do wutudu ndudo o do ndudo nange do chaka mabbe o torana dokko khairu dunya be lahira o bo torana hado o bo sharru dunya be lahira ko jotta kam na hado to wodi mo yanno bakungel mudum kanko kam me matake o do ga ini nda to anga ini aw kay ngam Allah ngel tammi dillugo ha na ngam Allah kam ragare man funi ay amma noy to ayawi law a handini a ho e kude go a dilli a ya joini hato Allah sigani ma de sadakaji ma go wakati himbe patorata hultirta na hultirta ko ngam wodi ko a handini Bukhari wi haddathana Isma'il ibn Abi Uwais al-Madani qala wi haddathani akhi Abdul Hamid ibn Abi Uwais kangoma al-Madani o jabi hadith la Sulaiman wato al-Madani hado na kufi wato Sulaiman ibn Mihran do o jabi hadith la Muawiya tamni abil murra wato muzawiri muzarridin ko kangoma al-Madani o jabi hadith man an abil hubabi al-Madani o jabi gol an Abi Hurairah radiyallahu anhu Abu Hurairah wi anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala ma min yawmin da riwaya Bukhari wala nyalaw marefa der nyalde Allah do temere tati be chapane jego do wala nyalaw mare wore nde nange fudata yusbihu ibadu jiya be weta fihi der mare illa koina malakani malaika en dido yang zilani be do jippa fayaqulu ahduhuma goto mabbe do wiya allahumma aadi hokku munfiqan nyamnowo khalafan wato lutano jummo allah hokka mo ko lutanta ko hokko lutanta ko hokkido wa yaqulu al-akharu wa yabodo wiya allahumma aadi hokku mumsikan jogitido talafan hal wato tilfere jawdi hokka mo ko halkata mo
to kala ne nange fudi fu se to malaike no be doyi ayi Bukhari wadai nda ha goto wonata nda ha goto wonata be jippan tan wala hala o do wona ha asama o wona haleddi wala hala riwaya be takkan no nange go pat wala be jippan tan amma nda ko be toranta goto torana hokko o khairu goto bo torana hado bo sharru to ngamman se asurta ha wonata kadi mun fi ukadonde no bo se hokka kadi wato hokka do ha daga do nyukki fa ha wanga de ha to be woli hado ay min kam ido hokka ado hokka seto baroto do e ha sare ma marbe yarafu nyukka yarafu marbe haje do waji mo wari tawi ma ha sare kam kam ko onafi ma ay na to ay jiji no ma wari o siptiniri ma an bo jodule ha der sare ma mai anumta lalle an do Allah hoynani ma wodi be Allah hoynani ha yarana be goddo do jodi tan o yi Abu Hurairah jippi ado windi fi sabilillah sey an ka sayel gotel fa o yata o nyalla kangel malumo daga fajir hakike de o woti dabbe maaje den o jodi o yi Abu Hurairah ayay an ka ay jitay hala hadise ji sadaka gona to ngam man se enti da fa banda ma ba enen fukara be do ka ta wolwi hala sadaka do ni ko moy wala ni ni tan amma war hokkuman do se warta nanu hadiya ji julurde do be wurtina fi sabilillah do kanyon ka buri sembe bar jari gotel fa daga sappo wadi yeso dede ko be martinta julurde do ba ngam modi be wi martino be ju martino julurde o fotay be mo nyibi julurde bar jari be burtina akwatiji do be yila sadaka julurde be yila alara modi bojo mo atammata hokkan man o lowa jungo ha jogi do akoti ru darafa asetas brigol wurtinta se ayya jabo fi sabilillah nyibini tan ad wonni mo wakati da o yahino ha fere no ay to ngamman do se en dara boddum en hakkila mi do yi haade julure do walobe non non malay wo to to wo yo ke go kanyum bo ekitale ho go man do to mo wo yo ke go tan hande ajaban tan ajaban tan ajaban anta ekutule ambo ko go man se do ga ini tan yi abana ko hebi do kam to na o joidum o nyukkini o habba ma fere ananna ya sorna hande defte ha ejjita goddo bo ho ale tama joddina biya do to mi ummi mi hotan ha amin da sede jomari wakati Allah hokkama de do ka o yettino ma hokkan mana to alu janga do ala fi sabilillah do ka sadakaji ma darajaji ma do bedda ha Allah tan ko himbe hambita ma an ka adaini nda sifa jangirde goddo ha ma nda dokkal goddo ha ma da hoy go gikku do hama ayi annabi jo wi wala goddo hebata nasira aljanna do be koydum bana hoy go gikku nda munyal nda yafue na ko be wadi ma pada do ngaddini alo jodi alo fongini to ayi goddo ni barka de asali way o do bernani o do man o wolwantamo do ka dum modi bodei to jahili jo ka wala noy kuje petel ni o wi a he ay ngai do ma sedda o yi o hotan sare o ya o tasba fu to wakati anumata ha tasba goddo do kalludun do wakati man Allah jaban do an hore ma khairu ha iya abonni wakati ma tan na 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 o ya to na o do na do yowa bi o do hobbe fere wi Abdullahi to amma be do lura hala inde mako man to ni abul hubabi o to abdullahi inde bawo mako ma abdullahi manai e o to kanju wadi mi diwi non non mi mammi wol waydo ko ngam o yidi mi majjina hala sadaka do bo ko jamti hala inde abul hubabi hano jotta do na ayi dum majji man Bukhari wi babu masalil bakhili na wachata waddi babul mai fahim babo longol do jangina masalu sifa al bakhili dawo wal mutasaddiqi o hokko
sadaka o boda o kata be fotan na bo wi haddathana Musa ibn Isma'ila haddathana Uhayb ibn Khalid yacci ami bo wi haddathana Ibn Dawusin Abdullah ibn Dawusin yacci amin an abihi o jabi ha baba mako o jabi an Abi Hurairah radiyallahu anhu Abu Hurairah wi wulidtu yatiman wa hajartu miskinan wa kuntu ajiran li busrata binti Ghazwana khadiman laha fajawazani Allah alhamdulillah alladhi ja'ala ad-dina gawaman wa ja'ala Abu Hurairah imaman o yido se Allah watanon mando laru abanen ko wiata mo fa ma anta illa wabrun dadalla min dawsi ba'nin den hande nanu o wi ko gal gallo Allah on huwi gal qala Abu Hurairah wi qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam an-nabiy jobi masalu sifa al-bakhil dawo wal mutasaddiq sakko kama kalibana sifa rajulaini warbe dido jubbatani ona banaje dum sulkeji on o wadi jubbatwa do man alayhi ma do mabbe min hadidin sulkeji man digu e jamdi bo o do ho sulkeri mu borni ngam ngafalel kato a borni on nangol hewtan ha no gol famdiri fo akopido kam to amma jubbatu do sulkeri man nangal de bernde do be do ni loyle do ni wara nanga de redu Bukhari wi ha summa hawala al isnadago wa haddathana abu al yamani yati amin akhbarana shuaib ibn abi hamdata yati amin al himsi haddathana abu zinadi abdullah ibn zakwana yati amin wa wi anna abdurrahmani haddathahu yautimo annahu kanko abu zinadi samia wato arach samia onani abu hurairah radiyallahu anhu annahu kanko abu hurairah samia onani rasulullahi sallallahu alaihi wasallama sayya sallallahu alaihi wasallama rasulullahi ta'ala sallallahu alaihi wasallam annabi sallallahu alaihi wasallam annabi sallallahu alaihi wasallam bo modi bo wi to abi sallam kam do ka dumi awi ton an ma dem gal ma on banni wa ina ha be yafe to banni dem gal ma wa sallallahu na habdaka si ali annabi sallam annabi sallam be jabata ramzu modi hadisa sali ramzu ha hala windugo sallallahu kam amadum no hambal tan dagni dum der modi be hadis fu kam ko mande weti fu seto be fe animo se alabza to awindan ma awinda sallallahu alaihi wasallam man to ajanga no mbosi ajanga sallallahu alaihi wasallam awata salamu awata dem gal mabu atagga awia do yawa to ayata to awi sallallahu alaihi wasallam do bardari wato Allah bona na masalatu sappo amma no to awi sallam to dem gal ma on bandingal wa ima to do ka aya fama be Allah wada na masalatu sappo man a to nan non dem gal ma wai bo se a hefta ko awi man taw nan bo le be hefta to awoni ngam man annabi sallallahu alaihi wasallam yaqulu annabi do wiya masalu sifa al bakhil dawo wal munfiq hado bo be nyamno kama sali bana sifa rajulaini jubbatani min hadidin alayhi ma woni do mabbe sulkeji dido do mabbe sulkeji bo di go jamdi to ayi o wi min sudi hima daga dede berde mabbe do ha dede eddi ha wonta do ila taraqi hima halole mabbe to sulkeji man nangi dawo ma do borni irun sulkeri man hokko sadaka ma do borni irun mari to sai annabi jo wi fa ammal munfiqu amma nyamnowo fala yunfiqu nyamnatako kala ndi o nyamnatako illa sabangat koina sulkeri man di wirfini di borni mo di suddi sabangat sai di sudda di do wakita hali sudda mo woni les do bo dirta mabba kosde fu o do nyamna do mabba ha di mabba wandu ma ko di fu mari ko di mabba bandu ma ko wandu fu maru wa awfar aw ma bo wa farandu hebbina bandu go ala jildi do laral mako hatta tukhfiya hasul keri gondi suda banana hukoli mako
ha koli mako fu mabba kala de hokki fu ndido dirta tan ndido borna mo ha bandu mako pat majjita e hirzu wata afwa ndi moyta athara ubatte mako warta ndi dasa hale difu to yabi moyta batte to ni tindinore hokko sadaka inji annabi jofa sallallahu alaihi wa sallama o wi fa amal wato wa amal bakhilu amma taw wo bo nanu hallugo hunde fa useni telay nanugo wa amal bakhilu amma taw wo bo fala yuridu mu yatako an yumfikano nyamna shay'an hunde illa lazagar koina di dakki kullu halagatin kala halagarefu koina dakki makana nokure mudu fa wa kango yuwasi wa ulufesi na ndi behore mako amma wala tattasi undi fesatako ulo habda heba ndi mabba bandu mako ni mabba tako jota maana man hado nyamno wo kala ndi ohidi onufi habernde mako hao nyamna hoka sadaka fu sebernde mako fesa bandu mako patsea nashada huba bandu mako gabada daga bernde man kaire on mabbitita kaire al nabi wadiri misalu be surkeri do bernde mako nanta do yaja de do mabbita de do fesa se o hebbina der mare ha huba bandu mako doko kala hokko sadaka patto yidi hokko goro beldu mo nanata wakati man to bernde mako mabbiti ha se o man hubi bandu mako fu dawo bo to yidi o hokkando to akile to hokki bingel on yarana goddo hayonde ma to lori o numi fa o tawa dudi o jona bingel ma usta danimo kanko bo bernde mako on billata de hibba ha warta bandu go pad hauta nana metto dum ko wurki amako ma laaru famasi bo useni Allah wadu en der hokkobe sey habda fu namana amin amin tan nonol hauta be habdu go man fu Hasan ibn Muslimin tabahu tokimo o tokimoy ro mutaba alafzun tabahu tokimo o wi an dawusin nen wino haddathana ibn dawusin an abihi nani nona o waday tawilul isnadi ko to do manol kadi alarata tunde wi jotta an dawusin kam Ibnu Dawusin bodonno fil jubbataini ha fil lugo be jubbataini kadon wa qala hanzalatu bowi an Dawusin junnatani bawarde kanko bo filliri wa qala laysu ibn Sa'din bowi haddathani Ja'farun an ibn Hurmuza samitu Aba Huraira radiyallahu anhu an an-nabi sallallahu alaihi wasallama junnatani kanko ma be do pat filliri do junnatani o do bo filliri do jubbatani man kanju wadi waddi riwayaji man didi fu wayliti isnadu man bukhari wi amirul mu'minina fil hadisi falana biha nu matazid famat amirul mu'minina wa fablahu fablal mazid ashal khalifatu saliman falana biha nu matazid Bukhari wi babu sadaqatil kasbi babu longol do jangina sadaka amma kasbu wato sadaka ngo fagiti be hore mako watti jarati e filu li qaulillahi ta'ala ya ayyuhalladhina amanu anfiqu min tayyibatin min jayadin boddi di on fagiti do ko a fagiti ay a huwi a hebi do der majum a hota hokka maka sabtum on subta bodnum der ko on faggiti man do on ho ander majum on hokka sadaka man wa mimma akrajna lakum goddo yehi on o fili o sora sorita on o hebi dum goddo bo yehi irti leddi holu bur rasqa fi khabaya al ardi toto o yehi o irti on o hebi risku ma ko to dede ko on hebi on wurtini ander leddi man do to hewti hokku gon wurtini ander majum on hokka min al ardi ila gawli ganiyun hamidun bukhari wi babun ala kulli muslimin sadaqatun na ayatun
wa babu hanu wi'ano dum la shay'a fihi noisatul man gol wonno ka wayatun faqat ko li babin taridu ayatan o hebi o waddi hado kam wayatun faqal li babin taridu bukhari wi babun ala kulli muslimin sadaqatun hado kadi kala juddo fu sadaka do munu na ko moy hokkay de ko wawata ko moy wodi ko hokkata yottaka ala kulli muslimin sadaqatu kala juddo pat sadaka do ma ko hokka en jangino sadaka di man fere fere ala ran ne ma di yalla wadani ma tawon wadi goddo fere do wali nderbe wali nyawbe man ma be do burdi ndiri kambe ma ha be wali man goddo fere ha wali ha sibiti do umman wadana hore ma ko kodume goddo fere bo ha wali man do wawata dimbugo sey ko be wadani mo be wadanan mo do be waddan hundol be taba wato chobe ma ko be ha be rufa goddo bo ndikka kanko ma fa en goddo bo ha wali do tiyoji on be watta be seeka al awra ma ko on be lowa tiyoji den be wursina ko ni areedu ma ko man den an bo Allah wadi ma dardi do cir wala ko damata ma wala ko nawata ma den se be wi a yettira Allah be jokkede Allah wa indiri do ma la temere tati be chapan e jeego do ko moy do mari jokke banni man kala jokkere fu awi Allah jotta kam do yetta ma be ne ma didi a wa indiri do am a wadai yam mi nakisi do a wadai yam mi lajowo a wadai yam mi jodi do mi dasowo a wadai yam mi do wahali a wadi am mido timmidi mido dari mi haddi anna yettugo ma be dede wa indir go tagdiya ma wadiri do foti di kalno mi mari haje do kala jokkere fu o kana dum sadaka do yettugo Allah no Allah wadi mo man mi tammi wadi dubi joy en do jangina hadiso lo hay natti fo do gol wala mo bamti hondu wi medi wadugo se goddo goto o wi o fili safi o tawi to nera joy joy man dum cede dudde kanyu ga wayi fi go eto nera jojje ma cede man de dudde kadi fi dubu dubule hande temer kadi be safa jeego man do soran walde ko to wadi ni man do haddi anna yettiri Allah be ko Allah wa indiri do ma ko be ko Allah hokki mo man tawon kala jokkere fo di sadaka amare a hokkana de den o wi famal lam yajid ko moy sadaka do do mudum en noy goddo bo noy to o hebay on mo hebay sadaka man o hebay ko hokkata bo bil ma'ruf falyamal bil ma'ruf o huwa kugal modi kadi jotta kam o ya huwa na goddo goddo man yettamo do fudum sadaka on ngam wala lawol goddo tokkata o wiya kawo kawo hisi mo kugo sadaka man ko a itta ya a huwa job on a heba a mofta cede man wara hokka sadaka banu en jangiri sahabo en watta ko a aya huwa na goddo wallita mo non non mere non gam a heba bar jari na indi a wala cede ka do mari sembe yogo huwa bogo to bismillah dillu yo human bukhari wi hadathana muslim ibn ibrahim al farahidi al qassab sheikh al musannifi hadathana shuba shuba ibn hajjaj amir al mu'minin fi al hadisi Shouba bi haddathana Sa'id ibn Abi Burda an abihi wa tu Abi Burda man do Amir Kufa dum ko en hauti be basa dum ko en be Bukhari kejo o jabi an abihi Abi Burda man Sa'idugo den an jaddihi ha mama mako Abu Musa al-Ash'ari Sheikh al-Ash'ariyina jaddihi mama mako bo jabi ani nabiy sallallahu alayhi wa sallama qala an nabiy jawi ala kulli muslimin sadaqatun sadaqa do do kala juldo fu hadiso lo ko moy ho angol fa hora do horem o bo daga jango o habda fu da naftir go be mago goddo to yidi kala ko dursi fu tarufa do be wi o tokka naftir go be ko jangi fu kala ko ajang to anani be wi sadaka on ma a hokka sadaka man to ajangi anani be wi o wallutu goddo ma a yaha wallita mo man to ajangi ha nabijo yahi kaza ngam jotta Abdullah ibn Umar kanko sende o tokkiti
han nabi jo yaabi pasendo o yaabi o tokkiti ha wali pat o wali to na jodi o jodi to na nafi o nafi to ngam kanko do joini kosgal annabi jo gal do nyangal do nanal abdullah ibn abbasin bo ayi kanko bingel o famaro do be atoman ngam man kanko bo wi annabi jo kosse um didi fu dum nyaame on wala gal do nyaamal wala gal do nanal o meedi yaabu galo kanko bo yaaba ton man tan o sala oda bisata ko hefta hado nyamal nan yaabi hado nanal yaabi dum nyamal ma dum nyamal nanal ma dum nyamal tan o sala to ngam man kala do ko moy sadaka man do do mako o habda o hokka heba ko o jangi man do joda tan nabi jo hombiti on ma an ma hombita noyde o hombiti o hokkino hado on tokugo sunna man sadika ni la hokino abu zabe mai dinaru na kirashum no mai ya hombiti mo hokidum hokidum dinaru ko to dinaru wadi dubu 60 jotta goddo wino se teddenga kadi ko yokka teddenga dinaru man ni ko ho atede ko onana dubu on buru fotata be do na hokka to kadu more bingel ketel kadi aladi ko wadi parsi awala o hombiti mana hombita chaka chak hore o hombiti no amadu no ambale no hombiti o kidi naru man mino mami no hombiti to adi naru mino hamda kadi ha jota amma abu garajo a hombiti kam to na a joda ner sudu on a lappa kam sudu ma se a joina wanzami ka to hombiti maman o joda hayasi wadda luwal chaka chak o jo inangal do hore do kap o foda se a heba anasa der sudu a jo ina maya se to wakati fistu go luwal man wadi kadi si a wurta wara o fista adilla a toki sunna an ma neban petel ma wada ko bana minti chapa e tati eto nebe wara be fista gal kadi galu sahabo ni ya nabi allah famal lam yajid enoi on mo hebay ko hokkata sadaka man bo taala annabi jo wi ya amalu bi yadihi o ya o huwa be jungo ma ko mana o heba na kanjo abdullah ibn masud ni wadan nona o ya o fiya job o wada job halu mo do hauta hauta cede o tura amalanke ko ronda buuje goddo ko o ya o fiya na goddo gandu o remange sa hala goddo joda wi ya wala ko hokka sadaka kanyunga wala ko wi aminum fukara be do kami wala to bismillah fal yamal bi yadi wari ko jari na bi yadi yon go ko vinda jari man fayanfa o nafa kango ma nafsa o hore mako wa yatasaddaqu sakka galu sahabo en wi fa illam yajid noito o hebay huko huwa taman jotta kam o lo mari sembo ya no huwa man o hebay mo huna tamo annabi jo wi yo inu o walla zal hajati wodi goddo jomu haaji ay o do rema yonde sare ma ko warja ubano arema na mole o do bodo buwa warja bo buwa na mole al malhufa tonyaado to ya wi sunado to tonyaado hu goddo on o tonyaama wara walla mo be deftinani mo kugal burungal ngal burata mo sembe se amba wara ballita mo akugal ma galu sahabo en wi fa illam yajid noto hebay jomu haaje sunado man gala annabi joyi fal yamal bil ma'ruf wa umra bodi wa watanun funa wal yumsik an sharri bo o daya sharru kadi o do wadi kada o wadi kada afewa namo to ndia watadu godi do pat himbe bo hisa kadi ko ngam be wi hatani ni matani galla ma ihtamat in salima nasu minka khulukan fala alayka an taslama alayhim hatani ni matani kallama ijtama'at hisu an awi ato nyata himbe ha yiya no himbe tonyi fama masibo di dunya ro be sharuji dunya ro patlo tabe yo wadoma ngam ato nyata amma wartu amma sibo jo a geddo allah ha yiya himbe fanno dogirtama ngam man to a hisi ato nyata nyorutan himbe patto nyete dum ne ma jondi di allah tan ta goddo goto ko no o wadi
o tonyata be tonyatamo kanyuga do meday do meda ga ko bodoma wal yumsik an sharri fa inna ha namtuki sharru o wala dabi da adama en sharru do sadaqatun dum sadaka kanyum ma lahu haromako kanyuma dum sadaka on ha mako bukhari wi haddathana ahmad ibn yunus ayati amin wa haddathana abu shihab babun ko babun na sadaka ji man budi kadru kam yudi min zakati noy goddo hokkata to hokkan man do daga noy fudata daga nera joy man na ko sappo ko no gas ko hamsin ko temere didi ko temere joy ko ujunere hatoy o hokkata be wi o hokki sadaka man daga to dum fudata ay modi be hadis ka be wi kala hadis al parto wala isnadu na modi be limta ta man dari be andu be hadis awala der nabara allah imran samia maqalati fo aha fa addaha do awala der mabbe den awala der amirul mu'minina fil hadisi allahumma irham kulafa'i man badi min badi dalu man kulafa'uka na nabi yo fi lobe hadisena to modi be hadis wurteni ma antoni filata hadis al kubbe isnadu ngam de ga musnidu ka be ka be fubbi ko hedi ga en musnidu ka pat limtaka to jotta sadaka bo daga toy fudata be wi'a do a hokki sadaka man min az-zakati wa sadaqati wa man ada shatan goddo fere wi daga mbewa do fuddi sadaka ka ayota sadaka kam se a huwa jawdiri kadi a fudda de woni ga el maga bayota hujja to amma bukhari waddi dum antar jama goddo fere banniwi yowa goddo fere banniwi o yotti haaje to wodi wobbe fere bobbe yotte wadugo ni man bo tammi wadugo en jangino ay min shaqi tamratin ay daga don wobbe fere wi dum fuddi daga reta dibinore bukhari wi haddathana ahmad ibn yunus ayati amin haddathana abu shihab abdurabbihi alhannadu ay kango haako haako don o sorata ay alayya hobbe pollero yoda na en ke di en buri sembe man na aya akasa tumatur be alayo be follere modi bowane soran naw andi ko jangata fastabshiru bi baikum alladhi bayatum bihi don naka nyon sorirde man naje soggu amma jahil en gafalata lumuni wayi inde lumu on wari hato kanyum be jogi kanyum wadi sora hande sorata jangodo fastabshiru bi baikum alladhi bayatum bihi do kanjum on je soggu man nde o modi bono hebi allah ya hokana dole sora be polle o sora na e didi fu yara be tas bafu salata bu ayya himbe bonde yida gonga do to pugaraje do sora allah ya be polle man be wada na mo inde a ha modi bo polle asodina hakini be pa yida gonga fa goddo to wi nafa e hore ma ko yari bone be himbe وجاب حديث عن خالد خالد بن ميران اكو الحذائي وجاب عن حفصه بنت سيرين حفصه جاب عن ام علي نسيبه رضي الله عنها قالت نسيبه وي بوئس نسيبه عن ام علي كان من ففيل حديث من او بوئس الى نسيبه الانصاريه بشاتين kanko hoyi ga yarani annabi jomal be noldi mo mbea kanyu bukhari wadiri firi mo dar jawa mako fa arsalat kanko bo se hoyi mbalago mbewa mago o yerbi ga ila aisha radiyallahu anha minha igo mbeago fa qala annabi sallallahu alaihi wasallama indakum shay'un annabi jo warti nasi sare gami aisha wodi hunde fere woni amodo na mana wodi ko nyamete do ha modon do na woltu aisha wi mbimi la wala illa ma arsalat bihi nusaibatu se ko nusaibanul dn min tilka shati fagala annabi jomi hati waddu waddu nga ha do faqad balangat bahillaha
wato nga hodi hodorde maga nga yotti dede wakati handi nga wara be yerbane ngonga o mehmi jotta sadakaaji man do na worbe tan roobe fu hokka sadaka man den sadaka do ha anda dum wonde on yemmidini de nda nyifan tikkere Allah nda bo sotina moytan masiboji moyte zunubaji nadan goddo bo aljanna Anas filli hadise wol goddo ha Tirmizi Anas wi qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lulado Allah mo jande kindam tabri do modon wi Allah tagi leddi ja'alat tamidu nde o tagi leddi do timmini nane mako di tagi nde o tagi ni ma o tagi ni mo bi dum odere non non tan o joddini so tagi asamanji o weiti nde o lori o weiti leddi tagi o ga leddi arti amawdite go bo asama nde o weiti leddi go sendi wadi tamidu ndi wadi kadimbi dimbi go ndi do horta ndi sali de utugo wato ndi yaaji ndi mauni on haburi sembe to fa khalaqal jibala si Allah tagi koseje ndi o tagi koseje fa qala biha alaiha fasagarat ndi o tagi koseje se waddi koseje go o sappi o joini koseje go do lebbi se leddi man di deiti biacci dimbugo man ayi to nangam koseje do da leddi ka deiti ta ko non goddo fotay jodugo do mari ma accu wi areman ko awa hunde fere kam se Allah tagi ndeni dimbi dimbini se Allah tagi koseje wari bisi do mari deiti ndi cip to fa ajibatil malaikatu min shiddatil jibali Tirmizi wi se malaika en haydini be patbe semni Allah wakati el gotel be wi kai lalle koseje do Allah tagi hunde marde sembe min shiddatil jibali faqalu ya rabbi fa hal min khalqika shay'un ashadd min al jibali jotta Allah am haner ko ataji fu wodi ko yottata koseje sembudugo na qala si Allah wi na'am wodi ko burata koseje do sembe al hadidu jamdi ayi o tagi jamdi ko do kam dum hadisi wala ni janga na tali be tala no bulgatu majlisin do to nde se o tagi jamde jamdi wari pusi koseje go tapaje go pat eta non de satere fun jamdi ko wadan magani ayre kam yotta di timminande nama ma diggena ta pare man warta siminti den malaike en selori haydini fahin fagalu ya rabbi hal min khalqika shay'un ashadd min al hadidi qala na'am annar allawi e wodi ko burata jamdi sembe hite buran jamdi sembudugo malaika en haydini be lori be tori be wi Allah am wodi ko atagi fahin burata hite do bo sembudugo na ayi hite bo to wari bolwinan jamdi ko woja choy ndi bolwa handi tagga malaika en haydini be joni Allah be tori Allah atagi ko burata hite bo satugo na Allah wi e na'am ndiyam ndiyam buran hite be lori be senni be wi Allah am atagi ko burata ndiyam bo sembudugo na Allah wi e hendu be wi Allah am atagi ko burata hendu sembudugo na Allah wi na'am ibnu adam sayyidul asyai bi adama ay jotta do buri do tab koseje buri leddi jamdi wari kosi koseje hite wari wuli jamdi go ndiyam wari nyifi hite hendu wari rondi ndiyam go wadi ka dillu dugo hayidi jotta ta e dule ayata ronda ndiyam dule go ade dule man wara hauta ha nargina toba do toba ha do toba ha to do dule man to sawi ndiyam do fottan be dule on be hendu to de sawi ndiyam go de fotta be hendu hendu se sogga dule go yara ha Allah yidi ndiyam man toba fu a se dule ka fotti be ko burata dum sen don enen bo en belweltita do en biya ndiyam tobi do to hendu do dule do fottai be kedi do ni to yende ka tobata
dimbi dimbina duule go se duule wada ka sedu go ndiyam go tan baade wada ka rufugo wodi ko burata wato henduna Allah wi e bi adama atagi ko burata bi adama bo sembera Allah wi e doingol laaru bi adama be dabareji mum fa fere atawa dei do yida be iyalu mu dana fa yen atawa dabareji mum be mangu mum be daraja mum pat o dana o mabbita hunduko bubi do nasta der hunduko man be daraja o dana ha o hara o riwa malaika en o umma o wada ka moytugo doydi go agite mako sedo ngol wi min woni jagordo fiji patti adama be dabareji mum pat hande na dum wali hado mi wallini dum mi danin dum yen atagi ko burata doydi bo sembena Allah wi e nyaw hanki do mi dana isam doka doka hore ma ko nawi de hebe modi leki samo dana e gol to atoto nyaw wari ni meda do gol katan dilli atagi ko burata nyaw sembena e wade kaye faji mare to de yottima si atawa nyaw do mai wadi dama hande ko nyami be wiata o julina na tum nyobe men do ka bannina wane woddama ha o fuddi nyamugo fu amma nan da wane woddama o do jula kam kaye faji ma to de wadi se o wada dama fu e ma o maya man to Allah wi o tagi bi adama ko burata di do limtad do pat sembe Allah wi bi adama tasaddaqa sadaqatan bi yaminihi yukfiha min shimalihi kanjom buri do ko lebdi do pat sembudugo Allah margo daraja Allah goddo ho asadaka o hokkira sadaka do be nyamo mako nano mako anda ko nyamo hokki to do buri ko lebdi do pat sembudugo Allah be daraja den hokkira nyamo man do alimai to goddo a hokkan goddo man to a lowi jungo banni to a wurten ni si alina mo tan ananga tan banni den irum je wonta ba lowa jungo bo haji ba sallanga to mawde wonata ta yar ton anangi banni alini to jota nano ma anda ko a hokki den na worbe tan robe fu hokka sadaka man to en jangi hadise ji do sedo wi do kaina worbe on tan be wolwani a a ha dede ko wondo gorko man pa kanyu mado do debbo e sadakaaji zok jokke go ha jamato o jotti do haajo wadana o yetta Allah be hokko go kala hokkando kala jokkere fu sadaka mulu ko da noy on kam kam o wadai asar o yetti Allah o heba bardari majum alahira den debbo foti itta sadaka man hokka goriko en accu hala zakka gorko itta hokka debbo go debbo itta hokka yota ka sadaka en wolwanta en wolay hala zakka ka taw do ha modi be hebi dum ni dum hadise o lon Zainabu debbo Abdullah ibn Mas'udin ai Abdullah ibn Mas'udin man o famdi o sewi bo masin wala sembe denda o rammi da famdugo bandugo Zainabu debbo mako se yahi ha annabijo nyande man annabijo wazi se o annabijo wi ya ma'sharan nisa'i tasaddaqna walau min hulli kunna fa inni uritu kunna akthara ahli an-nari annabijo wi robe joni robe be fu mabbe habbe woni ha duniyaru fu annabijo wi useni robe do be hokka sadaka ngam o yi kambe buri dudugo der hite Zainabu de nani annabi jo wazi do de ummi faraja arse o lorti ila Abdullah ibn Mas'ud nasare nyande Abdullah ibn Mas'ud ya hay debbo ma ko ni wazu man nani annabi jo de o hoti sare se o tawi gori ko do jodi o wi innaka rajulun khafifu zatil yadi innaka rajulun khafifu zatil yadi ando a gorko wala boko amari ay debbo ma ko on hajjajo mawdo jotta e jangi Abu Hurairah don no laybana debbo moftana mo kare o sapti o bangi debbo man na hande dum fuddi a banga debbo kango nyamnata mado miji hajjalo nebi ko dum fuddi
masjid. To o wi Abdullahi al-Gorko amma wala ko amari atala kajo amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi sadaqati hande annabi jo umri am min pat min robero min okka sadaqa amma bum fatihi fasalhu wa in kana dhalika yuzu anni wa illa asrifuha wa illa saraftuha ila ghayrikum o wi gori ko umma ya ha annabi jo yamta annabi jo ko annabi jo wi hande do debbo kam ndia nabi jo umri robe hokka sadaka debbo dagan o hoa sadaka mako hokka gori ko na o wi gori ko man Abdullah ya jama annabi jo so annabi jo wi dum he anay moma shikenan Zainab wi ko e mari do patni ho ami hokke an Abdullah wa illa kan nabi jo wi daga ta ko debbo hokka gori ko sadaka bo do bo saraftuha ila ghayrikum o wi do bo ho hokka imbe fere ayi Abdullah ibn Mas'ud no modi bo on masil se o wi a mom fatihi anti an on handi ha jama jama do namin to mi yahi mi jami ni sahabo en we lalle min do debbo am do mari jawdi mi do jamana ala debbo am on ko moy andi amma andi an on nani wazu an on handi lora han nabi yo jamta an handi lora ha annabi jo jamta debbo se ummi o wi fan dalaktu o lawdini o lo dilla ha o yotti ha dede julurdi annabi jo o wi wa idha imratun al ansari bi babi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam nde o yotti dammugal julurde do se o tay debbo fere kanyum ma inde mum Zainab do dari ha dammugal julurde kanko ma o yehi o jaman annabi jo dagan o do mari jodi hokka gori ko sadaka na kanko ma kanyum yari mo Zainab wi wa idha imratun al ansari bi babi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam hajati hajatuha hazi am ko yari am kanyu yari mo kanko ma o jaman amma wa qalat wa qad ulqiyat alayhi al mahaba sallallahu alaihi wa sallam wa qad ulqiyat alayhi al mahaba do en jogudum to ton town nde o yotti o tawi debbo do dari hadamugal julurde wane yotti be fotay be yotta annabi yo be jamamo fa kharaja ilayna al bilal ha be dari man do se bilal wurti der julurde annabi yo ma se be joni motan fa qulna lahu fati rasulullah sallallahu alaihi wasallama fakhbirhu inna imra'ataini bil babi tas'alanika an sa'ani sadaqati be wi bilal dillu ha annabi jo awi annabi jo wodi robe fere dido do dari ha dammugal julurde be do jama he anay be atuzzi us sadaqatu an huma an zawjihima wa ala aitamin fi hujurihima yebi bilal be wi mo yaha amma to yahifa wala taqulhum man nahnu fa ta yita awiya minonon wane wance be wance ta yita annabi yo dum be leli an tawi roobe tan bilal wayliti yahi yetti annabi jo ndaroobe fere dido do dari adamugal julurde be do jamama annabi jo be dagal debbo hokka gori ko be hokka worbe mabbe sadakana den wodi yatime en bodo hales mabbe ha der sare man be hokka worbe mabbe be hokka yatime en wolles mabbe do daganna fadala rasulullah sallallahu alaihi wasallam man huma dum be en roobe man dole se ajama iru wara wara dole se ajama ko mo indem man huma se bilal wi imra'atun min al ansari wa zainabun annabi yo ayu zainabi zainabu ga dubbe ay zainabu ka zainabu moy der zainabu en bilal wi imra'atu abdullah ibn mas'udin ko gaydanu wanga go par wangi dum debbo abdullah ibn mas'udin annabi yo wi lahumu ajrani ajrul qaraba wa ajru sadaqati debbo to hoyi wonde on hokki gori ko sadaka annabi yo wi bar jari didi o mari o do mari bar jari qaraba
nane ma annabi jo wito a hokkan sadaka do alara mo buri pado tergo be ma kango arata kugo ndambar jari garaba bandiragu ko pado tirki gori ko buri padugo modo ko moy hokki dum den fahin ndambar jari sadaka bo jaman jotta hajja en do se faama hadise jido pat jangina be de bondo jaba dubu 20 ha lewru to der 20 no na o rufa da si be majefa se famtina be on to rufa da si be fere fere ka ho ander man o wi an bonda ballutur be do to lutata gondal na atawan gori ko do berni ko de na bernata ko de bo may nyaadi ma holata wandi ko e bata amma ke baade fu ayyata ke baade fu den kwata ma fongin go bungel petel ni amma wa amotan to ha buri dubu 20 ko 30 do ko 40 o jabata daga to o jabi albashi man do tokira lumo o heba buure ka mapindire o lowa abud mota to wado jibbini deni jippugo jippande buure do tanto anani ni ayambiti nyawuji goddi fere ga dum fakru man o waddata dum ay soyde on to jotta o do a hakilanta mona a jabana sera mo goddo fere ya te amo dinga yargo buure ma yato na warata to roobe man ma be anda dabareji irum di don faydaaji do be di do be tokkata gorko kam maru godum sadai sa jotta se amara dum ko be vi bo patto amari mo duniya do ko be vi anima vi animo pat ko be vi anima o yerdata jotta a foti atida ma wi kai amande bo mara do yarne bonena ko wala sembe ay se sembe ma ko haadi o nyoran kam to amma be watanon mabbe o kata sadakaaji o jaba cede o wade o lowa dasi o do jodi se aajo aajo may way do hunde do dum nyamande on mabbe hokkenirta fa yotta debbo danya anana tormi wada temerre bara e moftana mon da wodi go hunde da dudugo to alaari den be jone be holle fa to pado hebi on sare pat kare beldum mere amma andata to yehi bawo to anasa yobu ko andama ase dum nyamande on moy turmiru waddi pa yoban mo mo waddi pa yoban mo waddi pa yoban do hande da na abu hisnai ma so dan gomo se olori oloi ma nyamande tan do to o hebi o wara o lara der man o wi an bonda sadaka barjari didi o mari inji annabijo sallallahu alaihi wasallam nden ayi yonki bo do yidi hokke goddo masid goddo no mariri pat o yidan hokke go to a hokki mo no mariri pa wo ko a hokkata mo jaba se a tawa to jabi do bo yide te fa hakkin Allah wadi yonki do yidi hokke goddo a hokki gorko ma do hande jango a hokki mo fabbi jango a hokki mo fabbi jango a tammo limse ma do se to a biya yarande was debbo ma yarale limse ma was manna o bom da pa lo to bi onani zongo do wada bi annabi jo bi be lota na robe alal nane ka ananen wazu man sey de hokki ma sey de go to do robe sey be dara boddum annabi jo umri on wa ulqiyat zainabu wi alayhi mahabaton tilmendam korojini zainabu wi sakina ma jow annabi jo sallallahu alaihi wasallam goddo fotay yotta bo sam to o wangiti ni a hultori nda ayi mu do hamun gomodo mukalzamun biyesa ma ko do be horme pabbana tarde ni na do juuti ni do juuti ni wakude do singini do nden atawan kanko do ahadabun giraji do do juuti inande be di ko moy den wato at ajul aini gite do balu kirim den jalilul mushashi nda katidu nda jalilul mushashi balbe do do towi dede shagal mako do hauti do wommi do do mobi babel gotel kanyum azwi lam ara qablahu wala ba'dahu mislahu wa kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallama bakmal yadaini wal qadamaini lam ara qablahu
wala ba'dahu mislahu wa kana basdal kaffain wala masistu kazzatan wala hariratan alyana min kaffi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wala shamimtu miskatan wala abiratan adyaba raihatan min raihati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam hado kadi